oto o wuuro ɗum fof ko wonde tan adañani julɗo waɗata noon ɗum ko ñabbuli meɗen ɗum ko ñabbuli meɗen ina jeeya ñabbuli meɗen ceerno wi kadi ina jeeya ñabbuli meɗen feccude almuɓɓe men ina e nder wuuro ko almuɓɓe goto hen fof Allah andini rokki ɗum darde e wuuro he yo moƴƴin yo andin yo wallu ɓe gandaɓe ngaren mbaten ɓe moni kala daña watu laaɓe ndewa e makko ina butamo ina batamo ina mantamo ina manamo sernamo e heddiɓe ko tawtodirta yimɓe ko feere fof so wuuro ne fewja ɓe moggo caggal makko eɓe gaccamo so neɗɗo haali moƴƴere koto yantu hen saka wiye o abbi ko kaari o nanani ko kaari tirten ɗum accenɓe ɓe ndenda ɓe kolodira ɓe jettodira so en mbaɗi noon kala ko ɓe ndendi e laaɓal ɓe pewji e laaɓal Allah tawtat ɓe kono so tawi ko dumtodiral e peeje e pewjodiral e bappodiral e jamfodiral to nder koɓe ndendi fof ko mere wonata feere fewata tinnoɗen nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam Allah yamirinomo so tawi o rendiniɓe eko joli fof yo heɗo peeje mabɓe kanko noon ko Allah haaldata e makko kono haɗani o wi wa shawirhum fil amri kala mo tawri feere fewde yo yantu hen an noon so tawi tan feere ma e hay wotere fewatama haalani fo a ellinan ani yimɓe ma oɗon kaaldira gite wata yantu hen wata jaɓ oɗon kela ɗo gite on ɓattodiri on ŋaccodira ŋafodira to lesto woto o yantu hen tan nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam omo haalda e leñol ngol no ngol jogori wa oyde o wi e hadis makko ida kanat khiyarukum umara'akum وأغنياؤكم سمحاءكم وأمركم شورى بينكم فظهر الأرض خير من بطنها ستوي ko moƴƴuɓe mon gontilamɓe moɗon ko haaray sireɓe mon gonti jomiraɓe jawɗele mon kala ko joli e moɗon nden ɗon dissodiro ɗon ɗo oɗon mbayini dow leydi ɓuuri nder leydi holi ɗum gurdam ɓuuri mayde ñagode Allah wurde أما إذا كانت أشراركم أمراءكم فتيكو جاس لمن قنت لامبمون وبخلاؤكم أغنياءكم كتاوو بمن قنت جومرا بجودة وأمركم إلى نسائكم كلا كجولي حق نمودر سون كالدي on gayni goto fo rutano jom suudu gayni goto fortuno joom suudu muɗum on kawrama on fotti goto fo rutto joom suudu muɗum o wima i bamum kaari an ko kaari ndewata feere mum joni kaari fewjantuma
ba mon kaari arta firta gila to fuɗɗode ha to worto oy ba mon kaari arta firta gila to fuɗɗode ha to wortode elle wona kanko hawrano hanki elle wona kanko hawrano hanki o wi so en mbayi noon o winelaaɗo Allah wi so en mbayi noon so batnul ardi nder leydi hayrun min zaliha ɓuri dow leydi maayde ɓuri ngurdam yo Allah noon won ballo nduuɗo hennduya hooru o wi nduuɗo hennduya hooru teskoɗen ɗum o wi teskoɗen ɗum to Allah waɗi ɗum ɗo oɗo politique ɗi parti ɗiɗo partiji wata teskoɗe ɗum to diine mon wata teskoɗe ɗum to neɗɗagu mon wata teskoɗe ɗum to enɗam mon enɗemeje moɗon teskoɗe ɗum ɗo Allah waɗi ɗum ɗo holto Allah waɗi ɗum ko yimɓe men sehilaaɓe men dartoɓe laamu enen en laamaki wona hewa laamoɗen ɓe mbi en balluɓe ɓe laamo en e tawi ko sehilma e basi ala wallumo kono noon wata wi mo tawtanima fof jam ñallata walata an noon a anniyaki tawtoyde hay goto kaɓon o winne kadi kaɓon rewɓe mon kaɓa ɓiɓɓe mon kaɓa hay gaccodiron rewodirde e jamaji cettodiron guese kaɓon e boyli e robinaji cukolon mon pelmodira yo goɗɗo laamo tan teskoɗen ɗum kadi ɗum moƴƴi yo goɗɗo laamo tan iko foti noon an kay wallumo tan wallumo sa walli aɗa wallamo ne jaɓan goɗɗo wallamo mum o haala mon yo won janodiral e gaƴa mamin pool on mamin gaño on minen mbawi on ala wona ñande hen on gandu oɗon jala oɗon gajodira ha so ɗum yonti no Allah waɗi fof jiyon taw oɗon keddi e diine mon e endameje moɗon e neɗɗagu moɗon yettode wodani Allah neɗɗo andata hoore mum kono noon fuutanke ko hunde dey ɗin kam mi anda kanko ceerno wiyata ko o anda kono no jiirumi ɓe seeremɓe maɓɓe no ɓe poti e ɓerde maɓɓe mere wawata waade noon ala no ɓe poti e ɓerde maɓɓe seeremɓe ɓe mere wawata waade noon ala ngol giɗgol e kan korta e ɓerde maɓɓe mi soccodiri e maɓɓe mi yi no ɓe poti e maɓɓe e no ɓe pondiɓe ɗum ko hunde mawde wonata cheikhna oumar waɗi noon haaliri holliri noon kamɓe ɓeeɗo ɓe ngari tawde ko rokkede fuutankoɓe fof ceerno ahmadou baro seydi hay mouhammad seydi habrata ceerno nde ɓe du'oto gollodiral maɓɓe ha Allah jaɓi ɗum o wi ceerno wimo ceerno mamadou enen konɗo dartan enen konɗo o wi enen konɗo enen fof e waɗe ni Allah jaɓi gollodiral men e fuutankoɓe dar enen konɗo konngol ngol kam wonko ngol haalata holli wonde ɗiɗo ruhuji wona neɗɗo forodotoɗi ɓeɓe ƴeewi koye maɓɓe e rondade ruhuji maɓɓe ɗum noon ɗum famɗani ina jorta tijjaɗo o so ari ko onon hoccirte ko hedduɗo
waccirte ko heddi ko onon ne hirte ko heddi ko onon ne hirte ko heddi ko fof hande noon koy hande noon so neɗɗo haali so ɗum neɗɗo haali ɗum wiye omo haala ko jola wiye omo haala ko jola omo manta omo manta omo mana omo mana ɗum koye ɗum yeeso men woni ko yeeso min woni yeeso men ko yeeso men woni سيد الحاج محمد سعيد سيد الحاج محمد سعيد وهبريك ceerno laawol makko laawol makko ngol o yaaruno koyɗe ngol o yaaruno koyɗe garwaniwol ngol garwaniwol ngol faade makka nde ɓe gartata ɓe ndewi e suudan misra ɓe ngari e nokku julɓe wonɓe toon ɓe jiiɓe koɓe futankoɓe o wi ɓe mbimo ɓe mbi ceerno onon ɓeeɗo miɗe min jaara neɗɗo mawɗo men ko ɓooyaani o wuuri duuɓi temedde ɗiɗi kala nde o yiino hono o yiino on kala nde o yiino on onon fuutankoɓe o noddat on o takka on hoore makko min mbiyamo min mbiyamo an kam ɓeeɗo yimɓe holko ɓe ngoni sa yiiɓe tan ni mbaddata ko ni mbaddata e maɓɓe ɓe mbiya o wi min ɓe mbi ceerno o jaabo o wi min ɓeɓe jiyata so tawi tan mouhammadoul mahdi wona e maɓɓe jeeya koye maɓɓe yaltata koɓe wallidiɓe ɓe gandu kam koɓe wallidiɓe makko ko ɗum waɗi o wi ko ɗum waɗi taande sono ɓuccire yo taw ende foti so eɗen damini nehirede aduna o tinnoɗen gila joni gonen e peewal noon ko sunnanelaɗo Allah peewal noon ko yamirore Allah peewal ko oppude kadi Allah kala ko wona ɗum ko oñaare en gandi noon o wi en gandi noon en gaynidani ɗum fofof en mbaɗani ɗum fofof en mbaddani ɗum fofof walla wona noon ɗum tawde ko noon garte e ɗum tan en ganda nde ɗum waɗata so hande ma so janggo fone ina e bawɗe Allah fone woni e bawɗe Allah inchallahu taala guurɗo fof ceerno wini guurɗo fof so Allah haaji ma yi ɗum o yi ɗum ma yi ñande mouhammadoul mahdi batata taw oɗon badde e makko hono no daani inchallahu taala omo haala oɗon jaɓa ɗum omo haala oɗon jaɓa omo yamira oɗon ɗofto inchallahu juuɗo balɗe fof so Allah haaji ma yi ɗum gite mum mawɓe ɓe fof mbi noon sirru Allah so deƴƴi ɗum haaletake so Allah deƴƴi hunde haaletake kono noon mawɓe ɓe fof kaali ɗum maale mum ne no woodi ñande Allah hoddiri ngal ɗo laral gila ga ha tata bakkiri fof kawri konngol gotol ñande heen guurɗo fof ma yi ko haala ko ɗum noon hay soko janngo ɗum wonno en jiyat ko haala ko hay soko janngo tan ɗum wonno ɗum noon yo Allah waɗan en noon yo Allah waɗan en noon moƴƴodiren teddodiren jettodiren jiɗodiren ballodiren ndenediren hurumaji jokken endemeje meɗen kawriten e jamaji men gonen tijaniyankoɓe dañi hen misal cheikhna oumar ko tijaniyanke cheikh oumar ko tijaniyanke
Cheikh Oumar ko Cheikh Oumar ko tijaniyanke darnon o wi dar noon dar Cheikh Oumar dar Cheikh Oumar on so tijaniya on so woni tijaniyanke holi haala ko o wi haalete holi haala ko haalete Cheikhna Oumar o Cheikhna Oumar mo ganduɗa ha ñalawma hande ha e o ñalawma hande kala gabbinoɗo mo hande hay tanum nandata ɓe calinoɗo mo hay ɓalɗi maɓɓe jiida annoraji maɓɓe jiida barkeji maɓɓe jiida yaadunoɓe makko fof ɗum fof nayi jeece ɗum fof ene jeece meɗen eɗen mbiya min tanam yaadino Cheikh goto o na wasoro ɗum goto ko hande ne wasoro ɗum kanko ko tijaniyanke goɗɗo ara wima tijaniya ko aaday bida tan nanɗa ɗum jaɓɗa ɗum ndena hawni ko ɗum ɗene hawni gonen tijaniyankoɓe joboroɗen ɗum o barke mo jiiɗon Fuuta o barke mo jiiɗon Fuuta fof ɓiye kuɓeɗe ko barke Cheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu kala ko jiiɗen ɗo ko barke Cheikhna Ahmad Tijani sabu o wi sabu nde en keɓani lawol ngol nde lawol ngol heɓaka yettode woɗani Allah bisimilla moɗon ɗi jamaji ɗi jumaji fof ko barke Cheikhna Ahmad Tijani nde arrêté toon nde o wi ceerno radiyallahu ta'ala anhu ɓe tawi ceerno Cheikh kanto Dabiya tawimo Makka ceerno Cheikh ne nde o yahata ko sukaɓe tan ndendi mbimo alay sago jaha tan ɗum nayimo o tawi ɗon ceerno Allah longinimo o wi ceerno tawi o ceerno namnimo to giwɗon nde wonno ɓe continue futankoɓe no feewi to giwɗon o wi ko farayse ne jeewi o namnodiri e makko o wi ceerno ya faabo min de ceerno faabo min ceerno wimo mami faabo on so Allah haaji nono jaaborimo mami faabo on so Allah haaji nde wonno neɗɗo rokkata ko jeeya ñande heen fof koye tamande makko o neli faade toon wonnoɓe toon ɓe nan ɗo nden 74 eɓe ɗo ɓe meɗen ko kamɓe tan teriti garti ɗo e meɗen eɓe gandino wano eɓe gandi jawdi mabɓe ko jogowo e maayo tan so yalti e ngoral rufa ɗum ko jogowo e maayo tan so yalti ha e dow ngoral rufa ɗum tello arta e maayo eɓe gandi ko ɗum ɗum gonnuno soɓe ngara ko wakkas tan faltuji juuɗi faɗe towɗe cayale mawɗe e farayse mo ɗiggani kono ko ɗum haalete noñade hen ha ɓe dutto eɗen gandiri noon o tawiɓe toon o wi kanko ceerno tawiɓe toon radiyallahu ta'ala noddiɓe e laaɓal ɓe nooti ɓe kiɗɗi rokkiɓe laawol ngol ɓe nangi laawol ngol ɗon e ɗon ɓe laaɓi nde batu gaynako tawa ɓe laaɓi ha France hawri hunde fof o haalani ɓe ƴefte comci mon ceerte comci tubakoɓe gaddoye rewɓe mon jeehe jama birde jamaji darte e darta nokku hen fof jama darta e muɗum e yamirore Allah inalaɗo mum e sembe ceerno o wi kala mo kalanda nanat jaɓa ceerno Ahmadou wi kala mo jiiɗa haaldu e makko lisanul qudsi ɗemgal Allah cenigal ngal ina wonde e maɗa yo Allah yurmo yaafo ceerno Hamdil Mansour Baro musidɓe tedduɓe oɗon jarɗo oɗon jaafo ko juɓɓudi oto o wuur ɗum fof ko wonde tan adañani julɗo waɗata